قرآن فيرتا كي لغة فيرتا كي ديكسونير سيأوي كالكا كونغول بني إسرائيل أري أين نايكو بيبانا بيا غوبا هاي فجر وناي كالا كونغول أرنغول قرآن وغاندارا ينوكو مغول كنغول أري دون كنانو ديرتا كو فيرتا كنانو ديرتا يو كرندن وند دون كنغول فيرتا مثلا goddo yaltino Sudan o wi ko Mahdi Imam Mahdi no ka ton Allah fa abudu rabbaka hatta yatiya kal yaqin rew Allah jeedo ma heba pellital o wi wo kanko si ya rewi Allah ha hebi pellital hare hande kadi ko ya foto rew ko Allah jon yaqin ko pellital jon non fa abudu rabbaka rew Allah jeedom hatta ya tiya kalya gi na he mayde are yakin ko mayde don saya tiya kalya gi na ha mayde are don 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 ko don fiye tiya don bon Allah dal kura kala law ta alamuna ilma al yaqini la tauna al yaqini harabe yino harabe andino gandal pellital be andaino bayi ay nayi tingen alhaakum mutakatu hatta zurtum magabir kalla sawfa ta'lam summa kalla sawfa ta'lam kalla law ta'lamuna ilmal yaqin haram andino gandal pellital on andaino do kadi ino ton kaw dari kadi on do kawi no fa abdu rabbaka hatta yati akal yaqin ha pellital are na ɗum ko ha mayde are ɗum konngoli ɗen no lutondira firoje muɗum haa ko konngol gotol taw na hunde otere ngol firete ɗum faami aw haray ka qur'ana firitake luka ko nokku gon kangal are ɗon darte konngol gasete firede ɗon bani israila Allah no daari tigi wa mimman hadayna wajtabayna wa min zurriyati ibrahima wa israila mimman hadayna wajtabayna wa min zurriyati ibrahima no zurriya ibrahima wa israila bibbe annabiya guba mimman hadayna be men fewni wajtabayna min subi don no firo bibbe annabiya guba israil don no firo ya guba amma tode israil to min ajali zalika katabna ala bani israila ko dum men farli e bibbe do bibbe israil dum wata wonde ko bibbe annabi yaquba wata wonde ko bibbe annabi yaquba hakkille jabali dum dum be fi telemaka relation fika bibbe adama e bibbe honno e gabila e habila arabu wi gabila e habila fulbe ben dun non ko hala arab fulbe ben kambe be holli en ko honno bibbe adama be wiyeteno nanda e ni hala ji arabu din fo hala fulbe kan nanda e hala arab kadi non sendari en tawai ko nevi o ko nevi ko arabu e watta e fulbe na fulbe e watta e arabu tari kawlal dum kuma be fu gwini no kon sarai sikiron ko fi hon on sikki on landino kena ka fu ko re ko fi hon wadi min de deftere ha you don deftere and origin de limante ile limante asli ne tanke asli ne tanke no dan landoro sarai mi winde deftere asli neɗɗanke tariha fulɓe mi tariha fulɓe asli neɗɗanke nde tuugini e nokkuli ɗiɗi goo nde tuugini ko mawɓe fulɓe mawɓe aran ɓe fulɓe winduno kon wondema ɓiɓɓe adama ɓen ko ɓe jeetato wonno fulɓe ko honno noon ko honno si tawi landal
alhaali landike ko honno ɓe andirte wonde makko fulɓe wonno hari leñol ala on tum ka hari leñol no woodi hari leñol waɗaka an leñol ala ko honno andirte wonde ɓe ko fulɓe mahina hari leñol ala on tuma kono joni leñol no woodi ka nowoodi joni ok tawde noon leñol no woodi joni hino waawe andede ɗum no waawe andirede wonde makko hulɓe wonno mahina e laabi ɗiɗi han e preuve eggaɗo ma dalil nagli ma dalil agli preuve eggaɗo ma dalil haqqille yankojo fan dalil eggaɗo ma dalil haqqille yankojo dalil le eggaɗo on hollugol wonde makko fulɓe wonno koko mawɓe arande mawɓe fulɓe aranɓe winduno kon wondema e ɓiɓɓe adama aranɓe ɓen ko jeetato fulɓe wonno si tawi noon neɗɗo hoolaki ɗum ko mawɓe fulɓe winduno kon neɗɗo hoolaki ɗum en aray e preuve haqqilleyankojo e dalilji haqqilleyankojo no jeeya ko anda hande hande wondema e hoore leydi ndin hoɗuɓe e hoore winde e leydi ndin ni woni milliard jeeɗiɗi télé hella milliard jeeɗiɗi windoɓe holli wondema ɗum woni e hoore balori leydi ndin hande e bani adam e saria haɗa ala hunde ko haaɗi wargol recherche ɗaɓɓita ko honɓe wonno ɓen aranɓe har ɓiɓɓe adama aranɓe ala ɓe waɗino heɓde ɓen ɓen no wooduno goɗɗo hunde haɗaali ko goɗɗo immo fi ɗaɓɓitugol fi andugol ko honɓe wonno ɓen aranɓe bon joni noon hino newo si tawi en tawi yoga e sifaaji ma yoga e inɗe e inɗe ɓiɓɓe adama adinoɓe ɓen wono fulɓe men holliri noon sen tawi yoga e sifaaji ma yoga e inɗe ɓiɓɓe adama adinoɓe ɓen fulɓe wi ko adinoɓe ɓen tawi ɗum no appliqui walla no yaadi e hoore kala leñol e leƴƴi woodaɗi hande ɗi en haqqille ñaawa e wondema en ko ɓen ɓiɓɓe adama aranɓe ɓen koye ngol leñol koye ngol leñol ɓe tawano si tawi tan inɗe ɓen ɓiɓɓe aranɓe walla sifaaji ɓen ɓiɓɓe aranɓe no appliqui e hoore leñol wo leñol woodangol hande e hoore leydi ndin haray ɗum ɓiɓɓe adama aranɓe e ngol leñol ɗo no yiiɗi haray ko ɓen ɓe jeeya masalan sen daari arande konngol ko allah on adi wadde awwalu kalimatin waɗa aha llahu li tasmiyati awwal insanin hiya kalimatu adem premier konngol ngo allah waɗi fi innugol neɗɗanke ko adem o wi'i e ngo konngol sabu waɗugol toɓɓere ka ley daali adem ala ko wono jangirtino fouta noon la mbi gira ati wart adem han ndi waɗi nugutatin tato daal bi mana insan ɗum woni neɗɗo ko ɗum woni goɗɗo foya min lukatil gabilatil fulaniyati goɗɗo neɗɗo adem ko ɗum ko haala fulɓe noon adem ko ɗum fulɓe winnata goɗɗo ko ɗum fulɓe winnata neɗɗo konngol konngol noon adem allah adi tagude allah adi waɗde fi innugol bani adama e hoore leydi ndi bon haajil kalima adem ngol konngol noon adem yal asli konngol woni origine konngol woni asli kono noon konngol woni asli hiyal asli walamma jaal islam qala taala ya adam ma islam noon ari allah daali ya adam ɓe fati daali masugol poccal matira daali on poccal ya adam fijira ati hafsi wano wiruɗen noon hari
Madiana ko Madiani inne teno fulbe inne no Qur'an arivi Madiana hein ko toro hisinai wieteno ado Qur'an Qur'an on ay turi sinina toro sina France portugais wi sina i koni sansori yimɓe diinaji aɗo islam aɗo islam hare ɓe innayi joseph ɗum ko yusuf ha islam on ay wi yusuf ko noon kadi hari aɗo islam ɓe inna abraham islam on ay inni ibrahima salomon islam on ay inni suleiman moïse islam on ay inni moussa David, Islam on a inni Dawuda. Jacob, Islam on a inni Yaquba. Heddaki, walam yabga ismul min asma'i ahli al-adiyan, illa wakad hawalahul islam ila ismil islam, illa man abaw anil islam. Heddaki, inde de yimbe dinaji, inde yimbe dinaji. Inde, siwana islam on yilti inne den watia inde islam, sina ben salibin asbol islam. Sbenda no heddo di, ayin dem no de wonirno ha kama zalu yad'un asma'in kama kanu walakin lamma kana fulani yunni tawdo non fulbe ben istaqbalul islam munzu fajril islam tawde fulbe ben no jabbino islam gila ka peral fajri islam ha ha kambe sabilu takhira ismihim min adam ila adam be jabbi sansugol inde mabbe den ko allah sansugol itta adam watta adam ha allah dali ya adam uskun anta wa zawjuka aljanna ko ay adam hodu an e sonnaji ma on kal janna no fami wala hadha lamma sabata anna isma adam yan tabidu ala lukati kabilati fulaniya nde tabitu no wonde ma kongol adam adam dum don apliki e hore hala fulbe bi mana wonde makko goddo fala mani amin an tanta si bahazil gabilatu wa tuli nabi anna adama abuhum bila wasita ala ko hatta bedo askintino golle nyol fulbe ala ko hatta askintino baba adama benna wonde baba adama ko ben mabbe ko alda e ko alda e edo de on fami ama harai tigi tigi on jonno ɓe inni wonde makko ɓiɓɓe adama ɓen aramɓe ɓen ɓe inni ko kamɓe wonno ɓen ko kamɓe wonno arande ɓiɓɓe adama aramɓe ko ɓen woni homɓe ko wino ɗen kon haalno e wiɗen ko laho dende bano billo gilla gulo gundo wuuri wali hadhihi alasma'i asmania alaqatun wasiqa ma'al qabilati fulaniyati alyawm tey nde jeeta di ino mari relation tiiɗo hakkunde muɗum e fulɓe hannde tey nde jeeta di ha wala sabil misal masalan laho inde nden laho inde wooda hakkunde leñol fulɓe mana mum ko ɓale ko ɓaleejo laho mbaali lahi mbewa laha ñaawi laaru ɗum ɗo fof ko laho koko haala fulɓe ni mais dende dende ino wooda inde nden e hakkunde leñol fulɓe mana mum koko koko layata ka hoore leydi rima no tamatim en wano legim en ko wayta noon kako mboose en ko ɗum ɗon koko fuɗata ka hoore leydi laya ɗo rima ɗon ndende inde nden kadi no wooda bano bano ɗum no wooda inde nden no wooda e hoore hakkunde fulɓe buy ɗum ɗon no wooda manahu ko hakkunde boɗe e ɓale koɗono wojja ɓawla no jilli bano no wee no wee ngaari mbandi ma nagge wane so a wiyama nagge wane hara yiɗa andi couleur magge ɗum kadi ko pularno fami billo
billo dum don kadi koko billo no woda inde mun no woda hakunde fulbe buyne te billo dum don kadi ko pulal mana ko e ndondi kuler ndondi koko fungiti ko don fulbe yitti billal billo andi billa koko fungiti mon tigi nanani ya inani liya kono ko billo ko don itta inde mun de okay ngilla ko inde lenyol go e fulbe yilla be ben ngillajo ha okay gulo no mun don kali wiyete do gulo no hewi tete gulo gulo kali ko won mun ko adem mo wuddum mun jandi andi wobbe ara wuddum mun no yufi ni no no fam on kadi wiyete gulo min te gulo mundo dum non kadi ko suudi no no yen je gundo kan no wodi ko suudi e wuri wuri on non kadi andi ko feñi ko wuri konto ko mai ha bedo fu no woda mi jogi relation e ful be hande ben no ki kiyela tan ko mana mudum wona welli to goldum inna den tay inde mari ma ana sa hala fulbe inde woda kadi on fam dum ko dum no ko ron ko haray aren yew tan dode ceda fi hajja to tufan dum woni bilana annabi nu kan no bilana annabi nu kan لقد كتب أجداد الفلانيين وقالوا بأنه حدثت زلزلة عامة على وجه الأرض نقطة بعد نقطة وفيضان متكررة ومطر لمدة لا تقل عن 7 أشهر وفاض الماء على اليابس مما أدى إلى رسوب عدد كبير من مدن الفلانيين تحت الماء ما بفول بأران بويندينو وندما سيسمو ترامبل ما دتير wadino e hore leydi ko e inondation mana ndiyam natugol ndiyam heewi e ndiyam kadi saabi dumunde lebbi jeego ha jeedidi mana ndiyam dan naati e dow caay fulbe ben ko buri heewde e caay fulbe ben humbi ndiyam volkan fetti kande leydi e ka kene ko buri heewde e wurtube leen dim ben halki gadi halka gol seedaabe yimbe seedaabe e mum mum teji seedaaji no jeya e dadu noobe halka gol yimbe e yimbe moyen orient e yimbe asiatik ha e no jeya e ben dadu noobe hella hirnaaji afriki fulbe inne tanobe tekuru e puli e tekuru famin ajale siddati bayadin samum puli be yaabe puli ko honno be nira puli ko sabu ko be rawno ha mana ko puli be puli be na puli be nira puli ben ko no tawano e dadunobe e der hirnaage afriki fam bon ba fulbe ben wi yannahu la yurafu min ayn atat yulu albarakin ila fura jalo am hal kanat albarakin fiha wanfajarat wa takhallasat aw hiya atat min ba'idin allahu alam bidhalika fulbe wi wo volkan fetti ili ende leydi fura jalo ko sifamun duda be andali bele on volkan ko nokku go ili ari hewte nder fura jalo ka ari gum no nder fura jalo fetti ton be ko Allah won ko andi si ko woni ko anda kon tigi wonde ma volkan fetti ili nder fura jalo ko ci famu duda ari fura jalo no ye ardul yunil azba leydi bulli weldi fan wa tarakatil barakin ardaha diga an saldan la taslu lisain allahumma illa ma wujida fiha min al ma'adin
on volkan accident din fo bowe labude siona ko woda mi e mineral source shawatani hilla bewi wande malendin accino volkan on accino lendin fo bowe labude sanari etari andari atawa lady men lagine do hino jogi bowe lede kawtal yemen den hay woti di joka hay woti bay den mari region ete do bowe non ko takko tan mi je maha bowe tata ay ay balle didi e bowal hala ala nani gal ko enen tin jogi dum dum ko volkan acci den bowe konon tawi hari on tuma ben fulbe ben tawanoɓe ga bay volkan on fetti ili dagnoɓe mayali ɓen ɓen ɗon ɓe watti jindugol e hoore pete ɗen tawi ɗe lannali fendade ɓe tippa e hoore pete ɗen ɗaacia batte teppe ɗen ka pete no takki ɗon woɓɓe ɓen tawa yiite gel no mum ɓe suma ɓe maaya ɓe unto ton woɓɓe suma maaya hay goɗɗo wiiran yii nokku wono to nokka maɓɓe to nokku goo seppere on tippiɗo wa junngo no tuggo yeeso andi ɗon si tawi oti tippi teppere nden hara ko yiite oyanayi tuggoya junngo woɓɓe goo mayno e ɗum buy hara ɓe annda kori ɗum lannaali fenndade yiite gel no ton ɗen batte ɗen teppe no yee ko heewi e nder Fouta Diallo fatte teppe maɓɓe e mummunteeji ko ɓe joginoo pan ɗum ɗon no yi'ede ha joni ɓaawa ɗum waɗi ko on tuma leydi ndin senditi ndi seekiti ndi waɗi continentji joyi ko ɗum sendidiri leyɗe ɗen afrique e amérique heɓa ko ete amérique australie entre kataka hari afrique ɗo ko entre kataka wiyete kon ɗon heɓi ko wiyete afrique man entre kataka asia europa ɗiɗi kono walakin lam yatimma infisal europa wa asia an ardi lummi afrique ya infisalan kamilan illa bada zalzalati sania wo kono europe e afrique e asia certano siwona ka tremblement de terre ɗiɗaɓo ko ɓay leydi denndi ke ɗiɗaɓum volcan on leydi fettiɗe tremblement de terre um waɗi denndi ke ɗiɗaɓum ko on tuma leydi afrique ndin europe serti ko kala wontiri sengo faami ko laaɓi ɗiɗi ɗum ɗon waɗi ko on tuma ɗum ɗiɗo ɗiɗi ɗi serti bon fahina isin wujida wujirat anna ba'dal agriba fi garatni wal bad fi garatni ukra tawa siɓɓe nun ɓe kala wonino e continent feere e siɓɓe hoddunoɓe wa jaral gadu koddori e hod waɗi an yakuna awwal mu ammiri l ardi humo suudu koddori e allah waɗi tawi ko arande wurnitoɓe ɗe ndin ko ɓale ɓawla ɓandu wa junuju min no jeeya ɓen fara ina firawna ɓen wa kana abnau ndane wa billo mina suudi wa sumri ɓiɓɓe bil mana ndane no wiyeteno e billo ɓen noon ko jeyaɓe ɓaleɓe e fatuma keneɓe haari ko ɓen ɗo won a kallu intisaram ɓen hari taaki taaki ɓen har no jogii siyada ko han kaaku ɓe saaki taaki ɓe woni nokku ngootu mana annahum mujtamina fi makani waydi hina hudusil karisa toon ɗon catastrophe waɗi hari ɓen ɗon ɓiɓɓe ndane e billo ɓen ɗon hari yihi ɓe mooɓondi nokku ngootu hay leƴƴi heddi ɗin buuno saakiti wa lidalique asarat alayhim atarul wabai aksaru min hawihim ko ɗum waɗi mana honno épidémie on ma ñabbooli ɗin hawri e maɓɓe battini e maɓɓe ko ɓuri heewde leƴƴi heddi ɗin tawde ɓe fof mooɓondi nokkootu wari ɓe haa ɓe ɗimmulude wari ɓe haa ɓe ɗimmulude no faami hannde kadi ɓayɓe maayi haa lutti seeɗaaɓe hakkunde leƴƴi rawna ɓanndu e wojja ɓanndu
dum woni sabu ko le bawo rawna bandu e wajja bandu tay no konsidiri be no hoyni be no konsidiri be lona be loina be dum fami bon sik be konsidiri be dum ko tagu pesu wala dima dum fami tay be no yara doy be be ruga tay mana nyangu no nangi be be wata hay hun fa be kenda ndike woni ronku be tampu be on fami siendari non dun do ko be sifino do ko en ta dun don appliki 100% e hore le i bawla bandu e fatuma kenebe afriki telem mata hoynede e kalonede e fandu golli more mabbe hakkunde le irana bandu e wajja bandu dun do se yebbindiri bale erauna bandu wajja balli en sen yebbindiri dun en tawa wajja balli erauna balli no duudi buri bawla balli afan dun do no yoni seede hollugol wondema o filla e do sino selli dun ontuma hari kambe bawla bandu e fatma jene ben hari ko wonno burbe teddude ben ko ben wonno burbe teddude ben hebe burno rawna bandu e wajja bandu teddugol ontuma ono catastrophe aussi peteddube wadugol o catastrophe e hore lending dun ko sai hombo wani dun no yahi dubi wulure e teme de joyi histoire fulbe kodon histoire fulbe hebi dubi wulure e teme de joyi fendo o catastrophe wata on fan konon kadi dun no hawrondiri e dubi guluji jeego e temeɗɗe jeena e capanɗe jeetati e joyi aɗo jibinere annabi Musa mi yeyi duuɓi guluji jeego e temeɗɗe jeena e capanɗe jeetati e joyi aɗo jibinere annabi Musa bon hakkunde oɗo catastrophe e tippagol ɓuranon mi yeyi duuɓi guluji jeenayyi e capanɗe jeenayyi e joyi duuɓi hakkunde waɗugol ɗum ɗo e tippagol ɓurano duuɓi guluji jeenayyi e capanɗe jeenayyi e joyi e alarrahmi min tuulil muddatil fasilati bayna haha baynahuma ida rajana ila baadi ayati ɓurani karim waguwali baadi ulama'i a tarihi sanajidu annahuma tuwafigani riwayatu ajdadul fulanino ɓudama munzu asratu alaf warbo mia waitnain watisina aman e hoore kala ko dumunde juuti sertugol e hoore kala ko dumunde juuti sertugol hakkunde oɗo catastrophe se yiltike hakkunde oɗo catastrophe e cippagol ɓurana se yiltike e yoga e ayeje ɓurana e konngudi yoga yimɓe tarika en tawa e wondema ɗi hino hawrodiri e filla e ko fulɓe ɓen winduno kon fulɓe adi aranɓe ko winduno kon ko yaata duuɓi guluji sappo e e temeɗe nayi e capanɗe jeenayyi e ɗiɗi yaha no yaha gillu duuɓi guluji sappo e temeɗe nayi e capanɗe jeenayyi e ɗiɗi on faami wondema no jeyano e daɗunoɓe yoolagol ɓe tawata natano kalano annabi mu e wondema yimɓe buyi no waɗi e haaloɓe e windoɓe no fiɓi wondema faylano annabi mu kan wondema fof mayno heddanoki sina natunoɓe kalano ɓen ko ɗum firoɓen firi joni noon ko fulɓe haalno ko wondema woɓɓe daɗino hirnange afriki woɓɓe daɗi moyen orient ila hella mongoli to ha Afghanistan Pakistan hari fulɓe hari no sakitino yar ton cae maɓɓe ɗen buyi muttuno ndiyan kono woodumu daɗuɓe ɗum noon joni aren ɗo kadi haalen daren ko fillayeji goo haali hella yimɓe tarika e ka ɓurana hal kana tufana nu mustaw iban lil alam ene tufan lana nabi nu ka ndiyan ɗan wonno aduna on fo wonno aduna on fo ko langal jabawol no ɗo
ko jaba e ka imore ka qur'an e ka yimbe tarika wa qala ba'du al-mufassirin yoga e firawi bi anna tufana nuhin kana alamiyan wande malana nabinu kandiyan na wonno international adnan fu li anna nuhan qala rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara wa nabi nuhu wino rabbi jaydula la tazar wata accu ala al-ardi do lendi min al-kafirin hefer ben dayyara jindo ko sort nuhi ana aya weset wa qala al-ba'd yoga ifiro be kadiri fala budda an yakuna tufana fi mintaqatin muayyana min al-ardi lianna itlaqa kalimatil ardi alal mintaqatil wasiati minal alami tatakarrara fi adadin minal ayati alquraniya on fami woɓɓe wi wondema no wawa wonde konngol ko wiyete tufan ko ndiyan lana nabinuka ɗum waɗino e région yoga yoga e toɗɗaɗo e région toɗɗaɗo e hoore leydi ndi sabu wiigol al arda ha wano annabinu la tazar al ardi woda acci hoore leydi ndi mana considirgol alal ardi e leydi wondema ko arna on fou wondema ɗum fillitike arde on fillitike e hoore e nokkel bu e nder ɓurana on tawata ko région toɗɗaɗo wona e nder adnan fo woni arde on misal français kam no gollira ɗum ɓeyna tout le monde ko fi enen jooɗiɓeɓe hara wonɗo to tawa ok on fami bon joni lianna itlaga kalimatul arde saabu wellitugol konngol arde alal mintakatil wasiati e dow région yaajuɗo minal alami e hoore windere nden adna on katta kararat fillitike fillinike fi adadi e limore min ayati qur'ana ayati qur'ana wa min hano jaahin wa awratna alqawma alladhina kanu yustadafuna masarij alardi wa makharibaha wa awratna min rulili alqawma yimɓe alladhina ɓen kanu laatinoɓe yustadafuna hiɓe loonano min rulili ɓe masarija funnange alardi leydi ndi wa makharibaha e hirnange mum ɗum ɗon ko a suratul araf aya 137 al muradu koɓe faali min al ardi ɗo huna ardu misra ko leydi misra mi ronini banu israila en masarik al ardi funnange misra wa makharifa hirnange misra wona hirnange aduna on e funnange aduna on baska ko ban ko ɗum wa awratna alqawma alladina kanu yustadafuna ko ɗonnoɓe loonaɓe ko banu israila meroniniɓe funnange leydi ndin e hirnange leydi ndin funnange misra e hirnange misra ɓa firana yoolike faami ɗon fandaka ardi on wondema ko adnan fo bo ɗon ko go'o faami wa qawluhu taala e ko allah dal ɗon inna fir'auna ala fil ardi fir'auna townitike e hoore leydi ndin wa jaala ahlaha shia an o waɗi yimɓe leydi ndin feddeji yaftadifu himo lo'ina taifatan fedde minimɓe maɓɓe yusabbihu himo hirsa abnahum ɓiɓɓe maɓɓe wa yastayihimo acca nisaum rewɓe maɓɓe o wara worɓe ɓen o acca rewɓe ɓen bon ɗo kadi firawna ala towi tontike fil ardi ka leydi misra wona adumna leydi adna ndi fo fil ardi misra wa jaala ala waɗi yimɓe leydi misra ndi siyaan feddeji yastadifumo lo'ina taifatan min yusabbihu abnahum hirsa ɓiɓɓe maɓɓe yettayimo heddina misaum rewɓe maɓɓe ɗum ko sortol asasi aya nayaɓo fami almuradu min al ardi ɗo koɓe fandi e leydi ɗo ayna huna ardu misra ko leydi misra ɗo kadi wa hamlul hayawanati fi safinati yettugol mummunteji ɗin naada ka laana rubbama kana li allah yanqati a nasluha fi dhalika albism min al ardi no wawa wonde ko fiwata geygol le ɗi mummunteyiwata muɗum e nokkure nden ko ɗum waɗi annabi nu ƴetti ɗi mummunteji naadi ka laana fiwata ɗum ɗo mulu fetti wa hunaka garayin ukra ino toon kadi dalil ɗi yumkinu an yustafada minha no wawa nafitorede awalan ko jeyanum anna tufana lam yastaw ibil kuratal ardiyata
ndiyan lana annabi nu kan wona leydi aduna on fof wonno kulla inna tufana inna tufana nu lana annabi ndiyan lana annabi nu kan kana bi masabati al-iqabi li qaumi ko sabu lettugol yimɓe makko ɓen yedduno mo wona yimɓe aduna on fof annabi nuu nela inna arsalna nuhan ila qaumihi ka ko yimɓe makko ɓen ɗum no holli no wooduno woɓɓe goo kadi harana yimɓe annabi nuhu ɓen bas allah lettata yimɓe o nelali e maɓɓe ɓawa soñata joni no holli wondema ɗum ɗo kadi wona yimɓe ɓen ko lettugol yimɓe makko ɓe o nelano e mum sali yeddi ɓen fani ɗiɗi on walaysa lana dalilum ala anna da'wata nuhin samlatil ardu kulla en mara preuve en mara dalil wondema nulal annabi nuhu ngal no mofti aduna on fof waada tan ko ɓuri hewde kon fa inna wusula da'wata nuhin ila misli zamanihi fi jamii niqatil ardi amrum ba'id wiigol wondema laana nelal annabi nuhu ngal hewtuno dendangal toɓɓe dendangal poyji aduna on fof koko hunde woɗɗunde haqqille wondema nelal makko ngal wawayno hewtude e leƴƴi e poyji aduna on fof e fewndo zaman makko on tuma wona avion wona hunde ɗum ɗon ko hunde woɗɗunde e haqqille wami ɗum ɗo darde yewtere ɗo tafsirul amsal defte no wiye tafsirul amsal juuɗu ngaro jeegaɓo safa 536 tafsirul amsal ngaro jeegaɓo sengoɗero 536 fan amma ma asara ilayhi alfulaniyun si tawi noon koko fulɓe ɓen joppi e muɗum kon min amakinel fayadanati nokku inondation on ko wanno kon fa yasmalu no mofti mudunahum ca e maɓɓe ɗen allati kamarahal fayadanat ɗe inondation mutinno ɗen min asial wusta centre asiatique ɗum ɗon mogol ɓe innano mogol ɗum ko mongol ilal muhitil hindi nawri noon ha ocean endo non jeeya ɗum endo afghanistan e dirdawa al pakistaniet hayso kanat asimatulil malje fulanil musamma galo bonkayo ko awi ko capital ka wiyeɗen ruwayo jo fulɓe wiyetenoɗo gayo ɓiɗɗo galo ɓiɗɗo gayo summa ila jamii muɗumini sargi law satti refti dendangal ca e moyen orient o minal ayati dallati ala najati baadu mallam yarkabu safina heeɗo ayeje tindinɗe no woodi daɗunoɓe haraɓe natano kalana ayde qur'an awalan qawluhu taala inna arsalna nuhan ila qawmi min neli nuhu e yimɓe makko ɓen an jer qawmaka jerdi yimɓe ma min qable an yatiyahum azabun alim adinde lette mutuɗe heɓude ɓe ɗum ko surat nuhi aya noga e jeeƴi hadil aya sarihatun oɗo aya ko feñuɗo fi wujudi qawmin hayra qawmi nuhin woodede yimɓeɓe tawatana yimɓe annabi nuhu ɓen allah koye yimɓe annabi makko yimɓe annabi nuhu ɓen luli lakin allahu arsala nuhan ila qawmi kono koyemakko ɓewoneli duna kayri na woɓɓe goo wa hujja tun ɗum ɗo ko dalil preuve njano alal qailina e dow ɓe wiɓe ɓe annallah ahlaka kulla nnasi fil alami wondema allah halkuno kala yimɓe ɓen fof e hoore ley ndin illa allahina ratibu fi safinat sina ɓe waɗɗinoɓe lana kam o allah halkuno fof sina natnoɓe kalano ɓen ok mana zalika ɗum ɗon no tindini annahu ahlaka qawman duna yurtila ilayhim awaw halki yimɓe o nelali e maɓɓe par ce que wona fof woni yimɓe annabi nuhu awaw halki yimɓe ɓe o nelali maɓɓe ɗum noon ɗum noon allah munazzahun an zalika allah no seni e waɗgol ɗum sabu hon ɗum wama rabbuka bi zallamin lil abidi allah wonali toñowo jeɗɗuma wonali toñowo ɗum mutali suratu fussila aya 46
وذلك وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا من ونا لتو بها من نلته نلال سورة الإسراء آية 17 وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا جيدا ما ونا لمهلك جيم بشأي ها ونلته هو لشأي بين نلال سورة الإسراء آية 59 ومن الله جيبي neje anu e ko buri hawnaade annaba adal muarrihina yoga yin be tariha yansibuna al basara ila auladi nuh fi baskintina bani adama e bi be annabi nuh neje ko buri hawnaade yin be tariha windobe no yetta bi be annabi nuh ben be inna ko bi be ko bi be annabi yin be yetta yin be adna on fu adna on ko taga ko benna foko bidda annabi nuhu benna foko don kadi yiltuti ko don fuddi ko don fuddi benna be kadi be annabi nuhu tata be dambi adna ko ni war leydi ko ben tata non ko be ko ko ben woni sami e hami e yamita wo kala wara be leydi ben ko bibe ben tata bibe annabi nuhu ben tata sami e hami e yamita ma anna ben adama woni e hore non hakkunde adama e annabi nuhu kamsu alfu akamsu miyate anu dubi ulure temere joi no hakkunde annabi nuhu e annabi adama ko hannabe wirta joni hasbo tasjilati asja ajdadi fulanin ko fulbe wen ko be windino ko dubi ulure temere joi hakkunde annabi adama e annabi nuhu sike teddube ko hon to kabila non non e bi to mun Allah ji katala habila on warno la habila hon aina zurriyata wa zurriya bibbe makko ben aina habila wa zurriyata habila zurriyamu aina nabiyullah idrisa annabi idrisa Allah ji ursila ila auladi habila ko annabi idrisa mere no bibbe habila ben ben murtuno wata do wadu sun cibako bamma do wadu ko wargo annabi idrisa nela no ben ko hanto ngo din gori fo ha fa kullu haula al umam kanu qabla nuh be fo mu adinu ko no wi tanon dile e fo ko bi be nuh be ngiwi o kay fe yan yan si bunam ila aula dinu fa al hadha ma bun har habila jabaini jabata wa min al ayati thaniyati ja ya dimbo addallati ala najati ba'di man lam yarkabu safina tindin aya tindin do dabu gol yoga be natano kala kaulu taala kala dal yanu gila yanu ko ayonu ibit bi salamin tippo do e kisal minna imad kami wa barakatun alayka e barki jima wala umam min e mofteji mimman maka bembe wonduda wa umam min e mofteji go kadi sanu matti hum men dakmita be sima ya matu ma resti heba be minna e madde ka min azabun alim lette musude do o aya ko suratu hudi aya chapande nay e jetati jonna o aya do yan kasi muhazil ayatu ila gismay no wayan fecci pecce didi al gismul awwal fecciarne ne fihi umamun moftino e on feccere wahumul ladina kanu salamu la barakatu alayhim kanu manuhin fisafinati wa batamahum ibit bi salam yanu ibit bi salam minna kippo de kisal wonde an wa barakatin alayka barki jim amen e doma wa umamum mimman aka e mofteji be wonduda feccere wa umamum mofteji o kad san matti umman dakumitay be summa yamasumi rebti heba be minna imma de amin azabun azabun alim lete musude bero non no yanabi nuhu be nawotu be ben bera barakati Allah e barkiji makko e kisal be tippo bera mofte ko kadi o lettay be lete musude fan ha ula ilay suma anuhim bedo ondanu nuh bedo yi o lettay do kisafina wa innama tadullu al-ayatu ayam nasini ala annahum humusud wa sumru ko ben wonno bale e fatuma keneɓe allazina yasta kanu yatamattauna bisiyarati
be wonno patron be wonno be datin torde ko han kaaku o muji tammi ina kayhi be mobino harja kafinatika yaatilana naka de sati naka de la ha mimma sababa an masahum azabul lahi dun won sabu letti Allah den hebi be na wabai epidemi wala fayati e mayele wadda afi e lore wata gilu ajad adadi e fandu golli more ma e min bayni kaba en biidi hakune le idane wala umri e bode kama wata fawum wana siforon do be non tigi ajida dum fulanina mame ya rasul ben sabi dan ko beki okay wain asarra al munkiru si yeddo yeddi dumike ala najati fa adi mallam yarkabu safinati ko do yeddi wi ko wiiden do wonde man wodi dadunobe be naataano kalaana annabi non o yawo ko fenaade o ya kanko ina gonga wa hum sabituna fi itigadi mi be dumi be fibande mabbe wonde ma fop mayno wot heddano lam yafad ahadun ala wajhil ardi illa alladhina rakibu safina sinana asno be kalaana be fomin al ma'lumi no jano nge ko anda anna safina talana kan waqafat ala judi ko ka judi ka rino fi bilad al mawsil min al iraq elej no ye mawsil ele der iraq region no ye mawsil en der iraq ko ton lana kan daruino okay al ana yon natlubu minhum al ijabata bi arba'ati min al as'ilati tali be yeddu be dum wi wonde ma goto hedano ki fo mayno sinalu no ko tarana be ni landi be landi nay be jaa awala fa hal ulaika alladhina kanu fi sabina ene be wonno be kanden lana humu alladhina nazalu min as-safina ko be tipino kalana masiyan alal aqdan be seppi ma dawabi mumbe e mumunteji mabbe ila an wasalu ha be huti ila biladi ginia ledi gine fofa jalo wata jawwalu be jindi fi jami'i manati ginia e region jila gine din fu ma dawabi mumbe e mumunteji mabbe watara ku be acci asara batte agdamin teppe mabbe wa hawafi e kolje dawabi mumunteji mabbe munul takki gatanno takki ala suhuri kapite pete fitil kalfatati eon dumunde al gasir si rabbidu dodon am ulaika alladhina taraku tilkal athar tan walla ben accube din batteji ka hore pete walla ben tanu hari be latbe fi gini akabji e nder leydi gine inda hudusil karita sondon katastrof wadi ko beeda dogi nono si falti ke moƴƴa ko wiyete fewno pete ko bagge ko on saayi ndiyan ɗan saaji ko on saayi annabi nu lesilana mum kan ɗum fo ko dumumne goto dumumde o toon joni noon ɓay ɓe jindi lana kan jindi annan fo ari daroy ke leydi ira voltan noon e inondation e tremblement de terre on ko ɗum fo addi taki go leydi waɗa continuaji joyi ko e zamanu goto joni noon ko ɓen ɓen wonnoɓe kalana ton tippi ɓay beteɗen woni ko ɓe joni ko volcan on batte acci kon fendaki ko ɓen wonnoɓe tippiɓe kalana ira ko ɓen dogi arie leydi guine arie mumunteji mum e nder on dumde raɓiɓe ɓe tippiɗen teppe saki ɗin batteji ton ta hari ɓen wannoɓe ɗum no e nder leydi ndilla guine hari ɓen noon fo ɗum ɗon holli a wonde ma no woddatnoɓe ɓe naatano kalana ɓen ɗon tawa noka kalana ka ɗon ko question question go bon ɗiɗi on ko honɓe wonno ko arestiri on catastrophe wat détail ko wanno e leydi guine e on volcan waɗi ɗuɗo e inondation on si tawi hay goto heddanoɓe e hoore aduna on sina wonnoɓe ka nder laana ɓen ko ɓen windi konko wanno guine hiɓe ka laana toon tati on hara ɓen wonnoɓe ka nder laana toon ira ko ɓen woni ko sifi on catastrophe e nder leydi guine hiɓe ka leydi iraka nayi on si tawi woni yimɓe si tawi woni yoga e ayeje ɓurana
eyo kay ton guri yimbe tarika yimbe tarika e ko mawbe arambe fulbe winduno kon yirden dum gite ka hore petete hein e batte volcano kon ko wanno fondo fondo inondation kon si tayi woni e yirun ko mawbe fulbe arambe sifino kon e yiri dum gite batte teppe ko be accino kon e tawi no woɓɓe goo no lundi ɗum ɓe lundike ɗum ko alda e prebo e ko homɓe hanuɗen goɗɗinde hanɗen jokkude koko ɓen lundiɓe lundi ko jokketen kaado koko mawɓe fulɓe haaluno tawi e yiri ɗum gite ko ɓe hanɗen jokkude masiɓɓe tedduɓe ko haala ko yiɓuɗen kon kadi ko haala koko sifiɗanɗo fimon ka fete ɗum hay kaame woodi e nder telmele quartier wiyeteɗo kolli ko wii quartier on kolli ko sabu cankunkun sa yeehi a yiyay batte kolli ɗin ka fete ɗum ɗon na goɗɗo wayi ɗum no woodi nokkeli bus kadi ka yahata e nder kaamen ka jindata hawra e koko sifiɗan ɗo andi ɗum ɗo fof koko haɓɓille holli ko goɗɗo sifi womaanga yiri ɗum ɗo gite hakkunde fenande e gonga ko kolli tati ndaaru ko ɗum ɗo hakkunde nowru ndum e yitere nde kolli tati hakkunde gonga e fenade gonga on ko yitere nde yii kon nowru ndum no wona fenade ƴonno ko yira gite goɗɗo watano fennande ɗum haray musidɓe tedduɓe haray résumiɗo dambugal naya ɓanngal haa ɗo to hino lutti buy yeeso ga kono haray résumi haa ɗo to e allah huure gedi yalli haray kala tawɗo no woori ko landito to mo wawi landitaade maasi mom jogii faamugo haray mo wawi addande e faamu on kala faamu ko on ti addani en tawa hino wondi e prève no wondi e dalil timmuɗo en jaɓay en jaɓay kala ko oti yeddi ga addani en goɗɗungo tawi no wondi e dalil timmuɗo en jaɓay en fen papontin allahuma salli ala muhammadi wa alih muhammadi sallim nam haray tigi tigi on weltanama fotawona seeɗa haray kala jento yiɗo audio on haray ko immorde ka deftere nde winduɗon ƴettiɗen ɗo hinande fof ka be en ñamudu tun seeɗa haray tigi tigi e deftere nden no woodi e haala arabu hinde woodi e haala français hinde woodi kadi inchallahu e anglais haray kadi hinde sata waɗede kadi e pulal ka adlam inchallahu haray kalandema hatoon ƴinɗo hino wawi on noddude ka numéro moɗon fi hendagol deftere nden haray ɗon wawi makude numéro mon on ɗo numéro angon ko 628 31 79 628 31 79 min kadi haray an ka si tawi woni on tigi wawali on humpondira haray min kadi siko min o noddi diallo kaldu bela men humpondira mi wallitotomo fino heɓira deftere nden ma si tawi mo mari landal ko landoto on mi hewti nanggal e mon ma si mo mari goɗɗungo preuve ko addata ha e mon so joni nilan hewtay min kadi numéro on ko 628 55 56 98 wassalam assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa alaykum assalam wa rahmatullahi